ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi worgo mayila gambi ba fata dingiray fallemma ko waktu yoni hato masina kame jombo ko ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal mawɗo leydi ndi hanki tawtorede somme CEDEAO to Abuja lamorgo leydi Nigéria kikiɗe hanki o jaɓɓama jaɓɓungal payodingal to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ngam tawtorede subaka hande o jonde nogas e tati ɓiire ko fate banggue emowa to leydi Mauritanie gouverneur motre Zamour hanke konngoli mum o holliti laamu leydi Mauritanie wonta jaɓɓiɓɓe leydi mum ne mbare caggal leydi mum caggal teskede kala saha ɓiɓɓe Mauritanie naɓe ne kewi warede ngam yiloyade kanŋe yoga e leyɗele taariɗe leydi Mauritanie to leydi Mali jonde CEDEAO hanki ɓe erima laamu leydi Mali ɗo hennay goo lewru janvier fanude ɓe ɗaccita koninkoɓe 49 jeeyaɓe to leydi Côte d'Ivoire dumbaɓe nder leydi ndi so tawi ɗum laataki won ko faji laamu leydi Mali to Guinée Conakry tribunal ko fate banggue ɓen tumanoɓe wargoji 2009 28 septembre ɓen jeeɗiɗo tumanoɓe kettama ha laaɓi kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso RD Congo Afrique du Sud ma en to Cameroun kame Nigéria ha to jolama jaɓeri kabruji men coftal balli jaadaten koye musidɗo men Oumar Dembel Diallo musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم باتاك جام غوندادو غانغي ابو جيبي تو غورجوما غانغي ابراهيم ديمبا تو غورجوما غانغي عمر سامبا تو وجه بوسايا سال حسين علي تو مبيدانا با محمود بولو to gurjuma gange samba jibi amar to oyema gaboɓe ndendi kamɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal bandiraɓe seyyennaɓe wajje bosayenaɓe gurjumnaɓe bidannaɓe rewaya worgo naɓe kala jaltugola aduna biyetenoɗo gange alhaji gange jibi amara yalti aduna ñalawma hanki o to noksoɗa wira altina hande o to gurjuma mawɗo wuuro gurjuma weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugola ceerno Habous Diallo e nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede e makko kankoye dendagal mayɓe julɓe kala yettin ndo henna wullango ko gange samba jibi amara taweteɗo to oyema gabo ayoro mi dañi bela mi hirnana bela ayoro mi joftay bela ayo bela ayoro mi dañi bela docteur Djibiso safriyanke wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djibiso en andina dendagal bandiraɓe kala hande o mo tawe to wuuro witego Vélingara fulɓe noon woɗɗani leydi Gambi woɗɗani Guinée Bissau sara gendarmerie kesso taweteɗo nder wuuro witego Vélingara fulɓe kala jiɗɗo jokkodirde docteur Djibiso ari ha ɓattiti leydi Gambi leydi Guinée Bissau docteur Djibiso en andina dendagal bandiraɓe kala basma ko tawete tokkidira ha hande ne golla woni ɗon ko biyeteɗo sohna Aminata so tawi noon ko leydi Mauritanie noksoɗo taweteɗon ko musidɗo makko biyeteɗo Makka Bana docteur Djibiso ene safra ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde soppisa diabète tension hernie estomac ɗojjo duumigo keeceji musoje koyɗe musoje cimmiɗo ha hoore mum wahliti mo seyɗani memi gonduɗo e dabare donkude ɓesnude fode sa jokkodire docteur Djibiso ma heɓen ko laaɓi docteur Djibiso sa yiɗi jokkodirde tongoɗe makko leydi Sénégal mbatta ko 77 244
92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko leydi Mauritanie mbatta ko 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 27 27 79 57 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko tonggode leydi Mali 00223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade docteur Djiby Sow safriyanke ngana ɓandu jaaɗoru koppi musoji ɗaɗi cukkiɗi jogiiɗo AVC jogii karƴak mo ganduɗa ƴiiƴam muɗum dogata e ɗaɗi muɗuma jogiiɗo sukara e ɓandu muma jokkodire gorel teyya gorel teyya ko lekki moƴƴi kayisaji mawɗi goni hen iwri en koto koredinoro way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi hebde hen hoolare timmude jahata koto site gorel teyya janggana hoore maɗa ko haala e ñabbuji ɗi gorel teyya safrata ɗi kala mbatta ko www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa kala kada yiya hena gorel teyya ala rewam ala effet a yarat ko lekki ki wocceteki yareteki aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel teyya woto woɗɗo joni joni so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Amadou Ba 00336 52 19 76 71 so tawi ha joni ko leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi Gabon gonɗa jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kane mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto Kidira gonɗa jokkodirta koye galle Ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54 musidɓe tedduɓe toppitoɗen gorel teyya ko nafoore ɓalli meɗena ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune jaaɗiɗo ɓalawale danwal kala ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitte rewɓe rokkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattaraɓe dewle kala ɓe arsigaji men uddi ceerno Djiby Sy ne yawren warɓe ustaraɓe goragu ceerno Djiby Sy ne safra asmo diabeta tension koyɗe guloje keeceje musoje e rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafine yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde temedere rafine yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum kala to leydi mbawɗa wonde e kala wuuro mbawɗa wonde e kala région mbawɗa wonde so tawi on pamodiri hay sinno arani omo wawi noddema leɗɗe ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal e nder yontere he kala o tawate koto galoya noon to galle biteɗo galle Jula woɗɗani radio galoya ngo so tawi noon ko ñande altine ene heewi tawdemo to wuuro men Jum ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so tawi a yiiɗi wannede listihara ko indema inde nene maɗa dokkatamo
o haala ko woni e nder ɓernde ma ha mbiya yoni l'istihara wo meɗen leydi Sénégal ele dendagal leyɗele taari ɗum ko temen 4 mbuuɗu waɗirte kala jiɗɗo noon neldude en omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money ko 77 653 03 67 kala jiɗɗo jokkodirɗo ceerno Djiby Sy noon so tawi koto banggue appel numéro makko leydi Sénégal ko 78 163 24 82 so tawi ko leydi Mauritanie ko numéro makko WhatsApp jiɗɗo jokkodirde makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilaneɓe mum to gonɗa ene mbawɗa wonirde foof leɗɗe ma ne mbawi yettadema hano hannirta ni omo andin ɗumen kadi base makko tawteɗo to Nouakchott ne golla hano hannirta ni ene tawe ɗon miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy kala jiɗɗo jokkodirde muɗum numéro mum leydi Mauritanie mbatta ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 0012 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu 0013 mbiɗen ko 48 10 0013 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko tode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde joyi bowte hitande ujune ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon larde nate moon ɓosoje kame jaydeli moon kala ko musidɗo moon Saydou Abouba hoorejo leydi Sénégal kikiɗe hanki o windi ɓatake faade baroɗe teddungal kippodiraɗe hanki toon to Qatar caggal nde ɓe daña polgu woni caggal nde ɓe dañi défaite yeeso équipe mo Angleterre mawɗo leydi holliti aɓe jeeya e 16 équipe ɓurɓe garɗude kadi koɓe champion de Afrique wo jaari sukaɓe dariɓe darde tinde gam nawde araray mo gendi leydi Sénégal so wonani ngol lawol ko lawol gongol ha hande ɓerɗe Sénégal naɓe kala ene e moon ma dusodiri e moon haɗo haɗa haaɗi kala no heewi wiyede kala saaha ya ha gasa ko noonne kadi wayata ɓerɗe amen e moɗon mamin min jaada e moɗon haɗo jogori haɗoyde kala hanki ngal kippodiral dañi Sénégal naɓe hewɓe hanki yaltuɓe gam wonande oɗo hen équipe mo leydi Sénégal kono caggal ndeɓe keɓani polgu caggal ndeɓe poola hewɓe hen ɓalli maayi kono kadi hewɓe hen kolliti weltare mumen faade oɗo hen équipe mo gendi leydi Sénégal ma en kettoy ɗum e nder kabruji men taw koye sawtawol musidɗo men Oumar Dembel Diallo mawɗo leydi Sénégal tawtoraɗo some hanki CEDEAO to Abuja lamorgo leydi Nigéria kanko mawɗo leydi ndi o holliti weltare makko mawde no fewi faade yimiyanke ngana mo leydi Sénégal biteɗo Oumar Pena dokkaɗo toon prix ko fate banggue jaam prix Nobel taw ko prix jaam mo CEDEAO o holliti hen weltare makko mawde no fewi kanko Oumar Pena o jaari mawɗo leydi Sénégal ko noonne kadi o jaari dendagal CEDEAO kala nde tawnoɗo hen prix ko mawɗo no fewi kono kadi mawɗo leydi ndi wasiyima haali toon konguɗi jaƴƴi no fewi kikiɗe hanki o mawɗo leydi Sénégal haɗima ko immade toon kanko mawɗo leydi ndi wo dañi yewtidde Oumar Sissoko Mbala caggal nde o ƴetti laana makko ndi o wa yaɓani to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ɓiɓɓe Sénégal naɓe taweteɓe to Abidjan kala jalti gam jaɓɓade mawɗo leydi mumen kewendi yimɓe ɗum noon ko tawtoredemo jonde yuɓɓinade hande nogas e tataɓire ko fate banggue some emo wa wonde e wadde oɗo saaha mo gonɗen to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ha joni keddotoɗen koye mawɗo leydi ndi Sénégal o holliti weltare makko mawde no fewi wonande jaɓɓugal ngal wo jaɓɓa ɗon ɗo Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire mawo joɗoɗo e ɓiɓɓe Sénégal naɓe taweteɓe to Côte d'Ivoire gartaten ko toon to suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal sarɗiyanke debbo Amin Ndiaye wonande piyenoɗo
pettale reedu fiya kadi helloye haqqille ha hande wone tawe to suudu safara hewɓe noon kolliti ko cowiɗo kono kadi woni hen ne kulanimo woto ndun reedu ni a firtade ɗum ko caggal nde yamiri wonande gardiɗo suudu sarɗiyeji ndu leydi sénégal procureur rokkirino yamirore wonande ɓen sarɗi yankoɓe ɗiɗo waɗɓe ngal baɗal woni Massata Sambo ne wonde Mamadou Niang de ɓe nangate kono noon to banggue dik ha ɗo ɓe cuwa taw yiitede ɓe jiile andaka taw holto ɓe moggini ko wona ɗum kono no hujji yanke wonande sarɗi yanke Amin Ndiaye ko hiiri ko kala hande koko portata plainte mum koko joƴƴinta ngam ɓeɗo hen sarɗi yankoɓe pire ɗiɗo hollirnoɓe ene mbawi boxo kame kate no fewi ngam caggal wonande kanko Tamsiro nde o holliti kanko Massata nde o holliti o haalata debbo jaabo so tawi ko ɗuma koye galle kono wona e dingiral suudu sarɗiyeji ɗo ganduɗa politique mawɗo e suka debbo e gorko kala a ndendi potiɗoma jagorɗo mais leydi Sénégal microfinance woni Victorine Ndeye darima yeeso sarɗiyankoɓe ngam hollirde eɓɓore golle mum kuccam 2023 ngam hollirde jillu makko ngo waɗi e nder leydi Sénégal ne deññi ɓernde kono kadi o yii hen yitande golle yiyande golle woni yitere golle ko fate banggue ɓen rewɓe ha e worɓe kala ko gollata guila to banggue ndema e gueɗe demeteɗe no wahlirte ha watte gueɗe wawde duumade to banggue ñamde e gueɗe goɗɗe kala ɗum ko yeeso sarɗi yankoɓe o holliri wonande eɓɓo golle makko ko fate banggue hitande 2023 Samba Ndioben Ka on jagorɗo kañumne darima yeeso suudu sarɗiyeji leydi ndi holliti wonande laamu leydi Sénégal ko fate banggue mutuelle de santé mo Sénégal oɗo saaha mo gonɗen Sénégal ne joginiɓe kene tolno e nogas e jeenayyi milliard temedde joyi e capanɗe jeegom e joyi million copreje franc CFA taw ko ñamale kono kadi o holliti laamu ngu waɗi eɓɓore mawde no fewi walla tabal manggal no fewi ngam ƴettude kene wona ujunnaje yimɓe gollinde ɗumen e nder ndiɗon mbaadi haɓade jonde wasam gollago kankone jonde makko yeeso ɓen sarɗi yankoɓe ko ngam oɗo saaha yaltinde golle hitande ujunnaje ɗe nogas e tati ɓen sarɗi yankoɓe hewɓe hen cuutanimo a juuɗe to Kaolack opération sécuritaire ko fate banggue ndenka e kisal hakkude police kame gendarmerie ñande jamma tati nayyi woni jamma asenne jofi alen nde wonande bangugol mabɓe ngam yiilade ɓen sayseɓe yahoɓe ko gona jama ɓe mbawi jaggude kene tolno capanɗe nayyi e goho neɗɗo taw ko cosoho mo yahata jama yahoɓe tanne lemlemna e galleji walla e leemi galleji ene ƴeewoya ko moftani ko ɓen mbiya teɓ kene tolno e 19 oto mo ala pièce kayitaji kañum fawa junggo ɗum noon ko yidde laamu ngu no wiiri jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu ɗum ɗo kala ko haɓade wonande ɓeena sayseɓe ɓe jahata jam mumena kokka yina huuɗo bon ko nangano ko taw nanguno ɗum ko duwañeɓe taweteɓe to kiidira kene tolno e temedde 3 kilo taw ko huuɗo koɗon bon ko qima mum to banggue copreje franc CFA ne yaha ha nogas e joyi milliard copreje franc CFA ɗum woni ko duppa to diwan Thiès e tawtorede Sara Simanteri mo Dangote e tawtorede wiide Lobs e tawtorede gouverneur région mo Thiès woni Aliou Badara Mbenga duppa ha wonti ndondi qima kene tolno e nogas e joya milliard copreje franc CFA taw ko kuɗoli bonɗi nangaɗi e nder leydi Sénégal ha tenti toon to Kerola hakkude leydi Sénégal kame leydi Mali to wiyete a Kidira to leydi Sénégal keɗen ha joni kene tolno e million ngaji 10 ɓiɗɗo Sénégal najo oɗo saaha mo gonɗen hutoro internet ɗum ko cimtol tataɓol ngol yaltini ɗuma ARTP hankiɓe kolliti ngolɗon cimtol e dawal mabɓe tataɓala e nder ndeɗo hen hittande million ngaji 17 ɓiɓɓe Sénégal naɓe hen million ngaji 10 ene kutoro internet e juuɗe mumen kam e galleji mumen kala coordination des associations de presse Sénégal ɓe jiiɗi ko wadde moɓodiral ñande jeeɗiɗi nduɗo lewru woni alarba ɓaawo janngo o ngal moɓodiral noon ɓe jiiɗi wadde ɗum koto maison de la presse mo Sénégal yidde ɓe wiide ko oɗo hen jayindiyanke biyeteɗo Papa Ale Niang nangaɗo ne Dumba to Sébikotane nde accitte ɓuuri yawde natanɗo gueddere ñamata yarata guila aljuma jawtuɗo hen no
joom suudu makko caggal nde yehi toon holliti tawi komo gasi ha laaɓi gaɓule makko guite makko hay geenol makko kala ala ko hedde makko so wona ɗaɗi ɓooli hewɓe hen kolliti o wona karɗo cellal ko wayno Aliou Tine gardiɗo Africa joom holliti mawɗo leydi ndi yo acci toon gila ko bonanno bonani guel ɗo henna guel wona karguel cellal no fewi nde o accitte ɓuri yawde yaccade kono kadi ɓen presse en kolliti accirta noon alay saago daro hen beele o wawa ɗaccitede ko ɓuuri yawde jeheten ko ton to Ziguinchor taw yentona musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. hol kabruji garan en to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV kabruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor. hande jeyeten ko to e département Kafountine ina wayno demowo goto non toon ina wiye Moussa Camara. kanko Moussa Camara ko handicapé fodde joni duuɓi 5 omo golla mbaɗo guesa. o holliti noon hikka ko dañe mbaɗo guesa ko o meeɗan dañde hen. o holliti demal ina waɗi fayida. o wi ina wayno kanko de hande Allah ina hokkimo e nder ndema makko ko wanno kaani enen mbiyata ñumoko. o yeeyi o heɓi hen million ngaji 3. o wi to bangal kanje o yeeyi o dañi hen million ngaji 2 e temedere ujunere e dow kanje ɗe suwa gasde taw. o wi to bangal follere omo wanno toon gila e haako ko ha e koobi ɗi o yeeyi o dañi million ngaji 3 e temedere ujunere. ina wayno o wi yo yimɓe gandu demal ko nafoore mere woni hen. o waɗi embauchement ɗiɗo duuɓi 5 omo waɗi embauchement fodde yimɓe 4 omo yoɓa ɗumen goto fof ina jogui salaire muɗum. kanko noon o ɗawa ko koyɗe kono noon o ɗawaka juuɗe o ɗawaka guite. correspondant men noon namdori moni henna. o yo yimɓe dutto e demal nde wonno demal kañum tan wawi ittude holɗum caɗele yimɓe ko ɓuuri yawde yaccade. omo noddi laamu ngu noon yo waw walludemo beele omo daña forage o wawa liggade tawa noon ko waktu fof omo wawi liggade mbaɗo guesa o andi dañal mum ina heewi. hande kilo follere ɗo henna koobi ɗi tan ina jara temedde 2. eɗen gandi haako ko kam hande sa addi sak ina wayno ko jiiro ko jamma e ñalawma. ɗum noon holliti yimɓe ɓe mbaɗa feere dutto e demal. demal ko ɗum tan woni ko nafata. ɗum woni musidɗo men Abdullaahi Saar toujours ko heewi haalde demal ko nafoore mere woni hen. ñaama hen ñammina hen jeeya hen dokka hen kadi goɗɗum mboroso ara kadi ñaama hen daña hen baraji. ɗum noon o holliti ɗum. eɗen gandi université Assane Seck kamɓe de étudiant ji gonɗi toon ɗi ɓe kolli weltare mabɓe ɓe dañi holɗum métier atelier goto ɓe udditinama eɓe jagga hen métier e ballal osé alma. ɓe nde gari ɗo henna udditiniɓe ɗo henna oɗo atelier ina jangguinaɓe hen jamma e ñalawma métier pour janggo jal soɓe jalti ɓe mbawa jogade koye mabɓe. kamɓe ɗo ɓe kolliti ɗum ko weltare mawde wonandeɓe e konngol Abdullaahi Diak. ɗum woni ko haali ɗo e nder université Ziguinchor. ɗum noon kabaruji garannoɗen ɗo e nder Ziguinchor kabaruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor musidɗo mon Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdullaahi Saar yalla koye walde jaam. Amadou Ishaqa Kebe no mbiɗani ko noon kabruji jonɗi ɗon ɗo Ziguinchor ko ɗin joni ha to dulmaji dembe no mbiruɗa ndema ni ko ndema tan woni demal ɓamtare nafoore musidɗo moon Alhousseynou Kane hikka rokkiri guude kewɗe no fewi wonande bandiraɓe rewɓe. ɗum ko caggal nde waɗi guesa paayo dinba sara galle makko ɗo kala pinɗo ko toon wocoyta deke kala gocoyde ɗon firti ko arti France o arti Amérique o rokki ɗum wudere timmude deke so tawi a waɗi ndema moƴƴo nambu moƴƴo ma waw rokkirde bani en rewɓe ha e musidma worɓe kala cakkudi no hannirta ni firti ka rokkiɓe ko ɓuuri gude kala duuɓi 3 ɓen artoɓe. sen giwi to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie gouvernement leydi ndi holliti ma darnu projet ji kene tolno e ujunnaje 3 projet mo ganduɗa jarmu ma wonoy feccere milliard koppareje uggiya kiɗɗe ɗe taw kadi ganduɗa wawi fatude kene tolno e ujunnaje 10 famille wonande on wuurɓe taw koto banggue handicapé en e tawtorede joom suudu mawɗo leydi ndi ɗum waɗi ko ñande aset jawtuɗɗo henno jagorɗo biyeteɗo Safia
bintu intaha ko on yuɓɓinno ɗin ñalɗi on ko jagorɗo ballowo ballodirowo rewɓe sukaɓe kame jomen galleji en kala ɗum noon ko walliddeɓe en ha mbawa gollade darna cate neldirɗe haalisaji walla darna cate bawɗe gollade ha jomum wawa dañde hen dépasse mum walla sabunde mum walla ni ordonnance mum taw sakkani junggo yelaki ɗum woni miijo on jagorɗo kame gouvernement mo leydi Mauritanie kala ngam wallidde ɓen ɗum hawriti koye ñalawma mawninde wonande ɓen joguiɓe caɗele terɗe ɗe andi kappe en mawɗo leydi Mauritanie joom suudu makko haali toon on ñalawma ɓen poti ko toppitede no feewi gouverneur mo Trésor Mohammed Ali Mokhtar wo holliti e nder discours makko hankimo o yaltini o erima gouvernement leydi Mauritanie kono kadi o holliti kanko ɗo heedi ɗo ɓe gonta jab hanti ko heddi en ko ɓiɓɓe Mauritanaɓe ene maaya caggal leydi Mauritanie ɗum ko teskede kala saaha ɓiɓɓe Mauritanaɓe yilotoɓe kanŋe ene ndewa mbelendi yiilade kanŋe ene miijo hen galleji otoji e haalisaji ha taccangol keerol heewi ittude toon pittali mabɓe ko bomboje kala saaha gewɗe e nokkuji ɗiɓe ganda wo holliti ɗum yo siltu yo nattu ha laaɓa o erima laamu ngo nde wallataɓe peeje mawɗe no feewi kame matériel uji haaɓe mbawa faddade ɓesguji Mauritanie naɓe taw koye ɗin nokkuji jeheten ko toon to kay hayɗi udditama toon hanki o salon régional ko fate banggue teinture traditionnel ɗum noon yuɓɓini ɗum ko koolaɗo kuuɓal jagorɗo jeeygumo leydi Mauritanie Abdoul Mamadou bari ne wonde wonande gouverneur mo gorgol kay hayɗi ɗum noon ko wallidde ɓen rewɓe tambiɓe ɗiɗon fannuji ha jeeygu men ɓuura ƴellitade kadi ko fate banggue teinture traditionnel ha ɓuura wawde ƴellitade e nder diwan o no feewi gardiɗo parti insafa waɗi jillu muɗum toon to état mo gorgol kay hayɗi hande o mo tawi toon ngam oɗo saaha heɓanade gorgol naɓe jillu hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani jillu faggunu ngo o yiiɗi wadde taw ko toon to nder diwan mo gorgol ngam ƴellide toon gueɗe kewɗe to banggue ndema hay gueɗe barasuji kame kuɓɓam jangde e gueɗe patuɗe e gueɗe goɗɗe kala ɗum noon ɓoyata ɗo tan e balɗe seeɗa jillu makko faade toon to région mo gorgol wuuro Alega oɗo saaha woni toon ko ɗom ka mawka no feewi jeeyi sababu kan ɗom ko noon ko projet bo hassisa on projet noon jeeyi sababu ha wuuro ngo ɗeɗo balɗe kala ala ndiyam ko bidon-ngaji bamɗi koko dañi caɗele mawɗe no feewi nan tan carte ne tappe ne piye ngam ƴogoyde ɗen diƴƴe kono ɓe erima laamu ngo nde ɓurata dañandeɓe peeje ɓurɗe yawde ngam haɓade wonande kaɗo henna ɗomka diñika e nder mabɓe joni keddoɗen koto Mauritanie jayde alahbar ɓe kolliti cokko hoorejo taw ko landa tawassul to banggue moɓodiral jaɓɓima ɓatake giwɗo Salih Bébé noon ko Sahrawi najo ɗum noon iwi koye polisario en ngam bismade wonande classe politique mo Mauritanie to banggue lundo wonande 16 ɓiwol konngore moɓe juɓɓintat kamɓe ɓen polisario ena to leydi Mali paɗena inde makko ko Chokila Kogala Mayiga kikiɗe hanki o e jayde leydi Mali wonande colonel Assimi Goïta yamiri wonande jagorɗo par intérim woni Abdullahi Mayiga nde uddita demal wonande kanko on gonnoɗo hoore jagoɗo leydi ndi nde o ƴettitta golle makko ɗum ko caggal gila tan nogas e goo lewru uta gila nden wonande oɗo hen colonel Abdoulaye Mayiga toɗɗa yo won ɗon haade makko dañde cellal makko kanko on gonnoɗo hoore jagoɗo leydi ndi mo wonano celluɗo taw ko AVC hemnomo ken tolno joni e lebbi 4 gorko mo duuɓi 64 taw ko civil ma arte golle mum ko ɓuuri yawde e yaccade o huufa gollal ngal o halfinano to leydi Mali keddotoɗen ha joni to leydi Mali keddoɗa joni Mali région de Kaya yuɓɓinama toon ñande Aset Diaw tuɗɗo henno hooreɓe jagorɗe tambiɓe OMVS ngam uddideɓe toon barage mawɗo no feewi on barage noon woni ɗowɗo guinol ɗeɗon golle
ko colonel Abdullaahi Mayiga jagorɗo par intérim mo leydi Mali ne wonde Amadou Ba hoorejo jagorɗe mo leydi Sénégal ne wonde Bernard Ngomo hoorejo jagorɗe mo leydi Guinée Conakry ne wonde Mohameda Wuld Bilal Mashouda hoorejo jagorɗo mo leydi Mauritanie kamɓe mbaɗi toon inauguration barrage hydroélectrique taw ko mawɗo kene tolno 150 mégawatt ɗum noon waɗi koto nokku biyeteɗo Gagnuna ene tawi nder région mo Kaya kene wona 6 gigawatt taw kadi ganduɗa ɗum ma waw toppitade kuɓɓam oɗon diwanuji kala diwanuji tambiɓe OMVS mo leydi Sénégal kono kay mo OMVS wonande OMVS Mauritanie Mali Sénégal Guinée ka qima jar koppreje baɗaɗe hen ɗe kala ma wonoy 294 milliards koppreje franc CFA ha diwano wawa yaltude niɓɓere naata e kuɓɓam labtuɗam payodinɗam no fewi secrétaire général adjoint o opération de paix de l'ONU kam waɗata jillu mum hande o ko hiiri ko kala mawo jofto Bamako lamorgo leydi Mali jillu balɗe ɗiɗi jaɓɓotomo ko hoorejo jagorɗo leydi Mali kono jaɓɓotomo ko jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali kono kadi mawo yillo yoga e nokkuji kewɗi taw ɗin nokkuji wayadata koye hoorejo jagorɗo mo leydi Mali wattande jillu makko mawo joɗodo e colonel Assimi Goïta maɓe jewtid ko fate banggue jaam e nden kay kisal ha tenti noon darde ministre l'ONU e nder leydi Mali koninkoɓe leydi Mali ɓe faama ɓe jaltini cimtol mabɓe kikiɗe hanki o taw yaltin ɗum ko état majeur général armée leydi ndi holliti 31 octobre ha fayanma 3 novembre o yaltini cimtol golle faamaɗe golli e nder leydi ndi wonande pittali ɗiɓe guitti to banggue ɓen wiyeteɓe terroriste en joguitiɓe arméji guilay kaɓirɗe ɓen ha e motoje autoji téléphone aji bomboje koɓe tetti ko kala o luggiɗinima ngol cimtol kala ñalawma e nokku e wuuro e tulde ɗoɓe nderguiti ɓeɗon ɓe kolliti kadi ɗoɓe gañi kamɓene ɗoɓe mbarana e cimtol luggol jañgol ngol o yaltini sen gewi to leydi Mali koto Guinée paɗenam to Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya yamiri hoorejo jagorɗe leydi muɗum woni Ngomo oɗo saaha mo gonɗen nde waɗata audit jagorɗe mum kala kadi administration leydi ndi kala nde yimɓe kala mbatte audit gam haɓade ko wiyete mbuñaari ko tribunal 28 septembre 2009 jeeɗiɗo ɓurnoɓe tumede kamɓe kala ɓe kettama par ngal tribunal joni noon oɗo saaha mo gonɗen ñumni kala nana udditi noppi mum ne faddi hol poɗɗo jaggede e oɗo henna fannu jonde CEDEAO yiɓɓinama hanki o to Abidjan lamorgo leydi Nigéria wonande ɓen hooreɓe leyɗele taweteɓe CEDEAO ñalawma hanki o Oumar Sissoko Embal joƴƴinama e joɗorde he suuti jungo mum wondi ma jogoro ɗum jaam e kisal lawol battugol 62 lawol wonande ndeɗo jonde kene laato jonde CEDEAO kono kadi ɓe kokkiri leydi Mali ɗo ha go janvier 2023 ɗo tan lewru fandu so tawi woni koñinkoɓe leydi Mali ɗaccitani 46 koñinke jeeyaɗo to leydi Côte d'Ivoire arnoɓe to bowal laɗidi woje ngal Modibo Keita Sénou taw koye ɗaɓɓade ministre mo loni so tawi ɓen ɗaccitaka koɓe fawaɓe mumen gueɗe cattuɗe no fewi woni ko fawano e ko teddi gila e dumunnaji ɗum noon aɓe jappi noppi aɓe padiɗoma ko wona ɗum konon ɓe erima leydi Guinée nde heddoto e nder duuɓi ɗiɗi ɗo heddi ɗo kononne kadi nde jokkata dialogue national e nder leydi mum kala kononne kadi Burkina Faso ɓe erima nde heddoto e nandiral ngam oɗo saaha laamu ngu arta ɗo tan e duuɓi ɗiɗi e juuɗe civil en ko wona ɗum konon CEDEAO holliti ma darnu cetal ɓurgal yawde ngam haɓade terrorisme en kadi haɓade wonande kuddataji e nder Afrique ngal cetal noon ɓoyata ma ngal yi nangue sengiwi e oɗon fannu paɗen ko to leydi Côte d'Ivoire ɓoyata ɓen safroɓe safruji fina tawa ma dañ ñiɓirde mawde no fewi ɗum ko institut des médecins traditionnels ɗum noon waɗata koto nokku biyeteɗo aggu noon tawete koye région
kene wona capanɗe jeegom e joyi kilométre hakkude mum e Abidjan capantati hectare woni ko suɓa ngam koppareje poɗɗe waɗede hen ko nogas e 4 milliards koppareje franc CFA nden eɓɓore wonno ko guila 2015 kono ko joni laati ɗum ko caggal ɓeto golle tambiɓe oɗon fannuɓe kolliti kala capanɗe jeenayo mo limɗa e nder Côte d'Ivoire ɓuri wawde hutorade ko leɗɗe traditionnel ɗum noon ɓe kolliti ɓayde ɓesguji leydi mabɓe ɓuri wawde safrotade ko gueɗe traditionnel ndeke ɓe garɗina nduɗon suudu wawdu kadi yurnitade ɗen gueɗe ha ɓuura yadude e jamanu hanki o ko tanaji musɗi mbaɗi to nokku biyeteɗo koppe kabankuro ko wuuro tawetegodira communal mo Bouaké kene tolno e sukaɓe joyo maayi e nder waktu goto kene tolno e 15 suka nawa ɗon e ɗon e nder hôpital kono andaka ko jeeyi sababu ha ɗo ɗo gonɗen wittoji e loskoji ene hen ɓe tawon koɓe ñaami walla won rafi keɓɗoɓe ma en gartoye oɗon kabaru hanki o to Burkina Faso taw ko wuuro witego Bittune tawe e nder commune mo Bulgu toonne kadi ko jango waɗɗani gana no feewi ko jango musgo waɗi toon worɓe joguitiɓe armeji ko kañumen liiƴi e ñiɓirde ɓen jangguinoɓe woni enseignant ji ɓe dañi yoɓade hen pittali 7 taw ko enseignant ji ɓe gartan ɓe cokke mabɓe kuure kono ha ɗo ɓe keptinaka taw kono loskoji enen jokki e ngal ɗo hen baɗal ngal yoɗani hay seeɗa to Burkina Faso gouvernement leydi ndi yowi jayde wiitede RFI ha diwa oɗo saaha mo gonɗen holko jeeyi sababu jayde RFI e hollirdeɓe wonande golle mum ne gamki garɗude e nder leydi Burkina Faso saaha ɓe dokkira kabaruji gam ɗeɓata wade kono nuskinde laamu ngu walla wallidde gueɗe ceɓɓitiɗe walla goɗɗum ni ɗum noon miijo mabɓe ko yewde nden jayde ha diwa ɗo wi joguiɗo konngol gouvernement o Jean Emmanuel RD Congo hanki ko seppo mango waɗi toon waɗi ɗum ko diine Isa e yankoɓe gam hollirde mette mabɓe faade rebel M23 e wargoji kulɓiniɗi ɗiɓe mbaɗi toon ɗin wargoji baɗaɗi to RD Congo jeeyi sababu hoorejo leydi ndi Félix Tshisekedi yamiri balɗe tati wonande sunare e nder leydi ndi kala ɗum noon fuɗɗi ko ñande aset alet altina hande o gasata ararayuji leydi ndi kala gartira ha hakkude gon wargo bongo wanno ko snogo bireɗo kisise ken wona capanɗe 7 kilométre hakkude me norongo mo ko waɗi ɗum ko rebel mo M23 ɓe jooɓima temedere neɗɗo fittandu muɗum e dow ŋañalde to Afrique du Sud Cyril Ramaphosa oɗo saaha e wiide porte parole gouvernement wa démission tawa accitta golle makko ɗum ko caggal nde goomu sarɗi yankoɓe taffaɓe yo losku ngaalu yitanogo e nder galle makko less kanapeji caggal nde wuyɓe nanno toon holko jeeyi sababu wuuɗo hen ngaalu kala ɗum noon gon goomu darnirno ko loskudemo e firtude laamu makko on noon holliti wa accitta laamu makko hande janggo kala mo woni e gonga makko to Nigéria ko attaque musɗo waɗi toon juuloɓe ɓe juulanno ko gueeƴe wi biyeteɗo Lawal Haruna taw kadi Lawal Haruna pinowo e nokku biyeteɗo Fanto ene tawi nder ettade Katasina taw ganduɗa koye wuuro waɗɗani wuuro Mohamed Bouhari ɗo jibina wuro wiyetego Maygamgi wuro wiyetego Maygamgi kene tolno e 12 gorko taw ko juulannoɓe gueeƴe ko pittali men guittane hen almami ɗowannoɗo nguɗon juulu hewɓe hen kadi bifta nawa ɗum waɗi ko ñande aset jawtuɗo sanga juulal gueeƴe to Cameroun lawol gongol garwa finoɓe toon dognoɓe camion ngaji kala ngaari camion ngaji mumen juutendi ɗin camion ngaji ma wona 15 kilométre kala no ɗi darori no ɗi ngaariri kala wi Aminou Garba o holliti jeeyi sababu wonande gargol ɗiɗon camion ngaji ko darade haɓade wonande liitelaji policeji dariɓe dow booli kalɗo garɗa ko 400 500 600 barasuji ne keeɓe tampiɓe kaaɓi hande laamugo kala felliti haalde hen ka ene deña pittali mabɓe embargo mo union européenne yiɗi wadde
e leydi Russie lawɗinama ñalawma hande o ɗum ko caggal jonde e bandum kaldigal ɗum woni ko keef yinno hebde gam ustude doole leydi Russie on embargo maritime ko fate banggue européenne haɓade pétrole leydi Russie ko hande ɗum fuɗɗi leydi Russie holɗo jogori rewnoyde laaɗe mum sene yeeya pétrole muɗum ɗum woni ko keef hande holliri beele mum mawɗo no feewi ɗo keef woni niɗɓere wuuro mum kami ko taari ɗum kala gam bomboje misilaji leydi Russie jokkuɗi aynede ɗo woɗɗi taw koye lottudu woɗɗudu no feewi ne yana ha hande toon to keefa e ko taari ɗum kala États-Unis de Amérique diplomatie mabɓe Anthony Blinken hanki yaltini konngudi mum holliti gouvernement Amérique jaɓanta hankadini Israila ko fate banggue ngaylade e tule wonande Cisjordanie ha hande heptude tan ceene janane maha hen ne hoɗa hen ne wiya ko kañum jeeyi hono laamu ɓennunogu wanno woni laamu Benyamin Netanyahu ɗum noon oɗo saaha gouvernement kesso padaɗo laamu leydi Amérique holliti jaɓata ɗen gueɗe to Iran caggal seppoji gulɗi jaw bannoji toon kene tolno e lebbi ɗum ko caggal mayde étudiant amini mo duuɓi nogas e tati gueɗe nden ha hande iranien nattani hollirde mette mumen jeeyi sababu hanki procureur mawɗo o erima walla nede firtete police murnogol ha laaɓa ha wiye ceer police dariɓe yurnade ɓen ɓe murnaki e murniɓe yo firte ha laaɓa ɓayde ko ɗum addi caɗele nder leydi ndi ɗum noon darno ɗum ko Mahamoud Amidine Diane e laamu muɗum ko wona ɗum ko noon jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu haɗo suwata o haalde hen beete wonande on police ma firte ha laaɓa walla ala ko wawi wonde kala ma en gartoy so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde to leydi France gonnoɗo hoorejo leydi France woni Nicolas Sarkozy hande darima yeeso ñawowo gam hette e ñawore mbuñaari nde wo tumano yoga e ngaaluji siftinde on kanko Nicolas Sarkozy wo ñawanoma go lewru mars 2021 duuɓi tati kaso hen hitande ko ferme o yetta nangue ko nden ñawore woni artude o saaha mo gonɗen jeeheten ko toon to Qatar musidɗo men Oumar Dembel Diallo kippodirde hanki ɗe holno yaruno Oumar Dembel Diallo. jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma bisimilla moon e kabaruji men coftal balli taw koye ɗemngal pulaar yaten ko toon to leydi Qatar haalene pottite kawguel widiriyankoyel taw noon ko pottite 8e de final ɗe ɗon pottit noon ɗe jokkina kay ñalloma hankin hakkude gorije ɗe leydi France kañum tigui joɓino kay kippumbo Pologne mbo lawan deski ngal ɗon potal noon ko kippumbo Pologne kañum tigui foola kay baluji tati wontude e balyela gotel e ɗin ɗon baluji tati noon ɗi gorije leydi France loggi kay Olivier Giroud kañum tigui udit ɗin ɗon loggi caggal nde o loggi loggol gotol Mbappé kay wawi nanude loggi ɗiɗi e ngal ɗon potal so tawi noon ko loggol kay ngol kippumbo Pologne heeɓi kay ko on wiyete kay Robert Lewandowski kañum tigui fawi kay fetti ha no hannirta ni loggi ngol ɗon loggol wadde no faami kay kippumbo Pologne kay ɓe gayni potite mabɓe kay toon to mondial hitande ujunaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi toon to leydi Qatar noon e kikiɗe hankinden ɗon potide jokkina toon to stade mbo Albayti hakkude kay kippumbo Grande Britannique ɓe inde mum woni kay kippumbo gendi Angleterre kañum tigui jaɓino baroɗe leydi Sénégal ɗe ngal ɗon potal ne kay ko kippumbo Grande Britannique o kañum tigui fooli baroɗe leydi Sénégal ɗe baluji tati wondude kay e ndiga toon to leydi Qatar baroɗe leydi Sénégal ɗene kay ɓe gayni kay potite mabɓe toon to guel ɗon kawguel widiriyankoyel yuɓɓintegel kay toon to leydi Qatar sifnorɗo noon baroɗe leydi Sénégal kay e kippumbo Pologne kay ɓe jooɗike ha laaɓi kay toon to guel ɗon kawguel widiriyankoyel so tawi noon ko potite quart de final goride leydi France kañum kay fettidata koye kippumbo gendi Angleterre ɗum noon hawrata kay ko ñande hoore birno hawra sappo lewru bowte ndu wonde ndu hitande ujunaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi toon to leydi Qatar noon heddoɗen ñalawma hannde ɗen ɗon potide 8e de final no fada kay sanga wattuji sappo e jeegom ɗi fawan hay hojom wonande wattuji Europe no hawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga kay wattuji sappo e joyyi ɗi fawan hay hojom kakkude kay kippumbo Japon kañum tigui jaɓoto kippumbo Croatie ñalawma hannde noon udaɗen ɗon potide yuɓɓintede kay toon to leydi Qatar sanga wattuji nogas ɗi fawan hay hojom wonande wattuji Europe no hawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji sappo e jeenayyi ɗi fawan hay hojom ko hakkude kay kippumbo Brésil kañum tigui jaɓoto République mbo Corée du Sud ɗen ɗon potide noon ko kanje tigui
woni kay potite wodude toon to leydi Qatar arten kay ko fate confédération des sénégalais football ɗum noon ko caggal tande kay nde kippu mo gendi sénégal kay heeɓi kay ko wiyete sanction wadde kay so tawi en haali e ɗemgal meɗen pular eɗen wawi wiide kay baroɗe leydi sénégal ɗe kippu muɗum kay waɗama kay amande caggal kay nde ɓe fi kippu mbo Ecuador e potital mabɓe ñalngu tataɓijo toon to leydi Qatar on ɗon allinatore kay woni kay on ɗon heblo on ɗon kippu mbo inde mum woni Aliou Cissé caggal kay nde o joddi kay e jeydiyankoɓe taw noon ko ɗon to fettiyankoɓe kay tawtoraka ɗum noon koko haɗa kay e kuulal FIFA ko fati e kawguel windiriyankoel wadde noon on faami ko kuulal 49 woni kay 44e kuulal ko ɗum tigui woni baroɗe leydi Sénégal ɗe kay on ɗon wiyeteɗo Aliou Cissé ko yaɓi ɗum noon wadde kay ɓe fawama amande ko famɗi fof maɓe yooɓu kay 6 million taw koye koppreje français CFA musidɓe teddu wettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum ɗo tigui woni kabaruji men toon to leydi Qatar. Oumar Dembel Diallo golle ma jooɗi peewi won coso goto woni ɗo ko gedduɗo gila hanki ɓayde baroɗe piyama wo ñamata wo yarata ɓoyata ma en jaton tefoydemo ƴeewen holno jogori wade kono noon joom suudu makko holliti hen pecce jamma hanki ko kanko haaɗi galloɗanade gam bulɓiddemo barmeji jamma ɗiɗo ɗi moftano e nder ɗiɗon paabi kabruji men ɗemgal pular gasi ha laaɓi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno komin tonganno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdullaahi Saar coftal ɓalli ko Oumar Dembel Diallo to Ziguinchor ko musidɗo moon Amadou Ishaga Kébé so jomiraɗo haaji ko janggo ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena